tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓundu fuladu weli ngara ferala koylala kanape fasa mofti jenne ñoro kon waktu yoni hay nder galle ceerno Yahya Ba to risa tol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men witti yanke safri yanke ñabbuji daaɓodiroji woni dije rawul mo leydi France ene tawe e nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie horejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani ñalawma hande one tawe toon to wilaya mo hawdila sharqi ngam tawtorede ko fate banggue foire jawdi daridi to leydi Mali wonande fiyande wannode ñande tati lewru janvier jofa peɗeli oɗo saaha mo gonden ko koninkoɓe leydi France sappo e nayo neɗɗo mbasi pittali men toon to leydi Guinée wonnoɓe laana ene giwno nokku bofa taw laana ka kayyoli to leydi Côte d'Ivoire gonnoɗo hoorejo gonnoɗo gardinoɗo hoorejo sursarɗiji leydi ndi toɗɗitama ñalawma hanki o mandamo duuɓi joyi to Niger jamma hanki o ñame ko piyanɗe ɓutte nana toon ko kuddata kaytuɗo fonno wonde kono saaha jaam arti toon to RD Congo kame Union africaine fenna Afrique du Sud ha toon to leydi France ene jappi noppi gam hettade hoorejo leydi mum ɗum ko 20 heures hande musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri labde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurdino gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy belayo mi dañi bela yimnana belayo mi daftay bela ayo belayo mi dañi bela docteur Djiby Sy safriyanke wettiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sy tawete to leydi Mauritanie nokku biyeteɗo Tumbela waɗɗani guuriki ɓoyata mawo yaha toon to Makama docteur Djiby Sy ene jogui beelema habrude dendagal almuɓe mum kala oɗo saaha mo gonɗena ngam lewru korka teddudu fayandu o usti piriji ɗi kala docteur Djiby Sy safriyenke ngana compité ñabbuji cuuɗi e nder
balli ko wayno kiis fibrome hernie neem diabète estomac tension neɗɗo donkol ɓesnude kono ne kadi gustorade gorago gonduɗo ella musowo neɗɗo ɓuutowo joguiɗo rewam koɓe mbiyata e kala saha heewi addude ɗum ko wiyete dogam site ɗeɗo gueɗe kala kanko docteur Djiby Sow omo safra docteur Djiby Sow hollitino sammita on timmiɗo huuɗo bonko ko ha wahliti hoore muɗum so tawi yaari omo yawrani ɗum kono gam lewru kolko teddudu oɗo saaha mo gonɗen o usti piriji ɗi ha moni kala wawa safrade no hannirta ni kala jiɗɗi hen ko laaɓi noon mbatta ko 00 221 77 244 92 81 on numéro noon ne waɗi whatsapp walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 ko numéro leydi Mali ene waɗi whatsapp walla mbaɗa 77 924 16 81 nottotoma ko Yaya Ɓanto Dakar arrêté ɗon ne kadi cogguji ɗi gustama walla mbaɗa 00 221 77 972 56 17 nottotoma ko makka ɓan to Wourossogui toon ne kadi cogguji ɗi gustama ha toon to kiidira kala musidɓe tedduɓe mbatten danɗo faade docteur Djiby Sow ene wiya on Ramadan Mubarak kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas e gon jaslari capantati e goo mboy hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba no woyi wadde jagorɗo kalfinade cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka succidde ɓesguji leydi Sénégal kala andinaɓe oɗo henna mboros ɗo yarata jaga leydi ndi kala ujunere e temedde jeegomo e jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o capanɗe jeetato e jeeɗiɗo tawani jogui oɗon ñaw capanɗe nayo e joyo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe nayo e ɗiɗo ɓen ko raɓaɓe anda ka raaɓi ɗumen capanɗe jeenayo e tato keeɓi cellal mumen capanɗe tato neɗɗo oɗo saaha ma ballite e fofandu yimɓe ɗiɗo mbasiyena pittali mumen siftinde on capantati e goo lewru avril hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nden Sénégal winditino mayiɗi mum gadiɗo taw yuɓino fittande oɗon ko ñaw biyeteɗo coronavirus kan wonno Pape Diouf gonnoɗo entraîneur équipe mo Marsaya ɗum noon eɗen duwanoma nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo huncanena oɗo henna mboros iwa e nder windere nde kala wittiyanke safriyanke ñabbuji taw ganduɗa ko daaɓoji on woni biyeteɗo Didier Raoul taw kadi ganduɗa ko jibinanoɗo e leydi Sénégal kono ko safriyanke gana mo leydi France kam tawete hande o e nder leydi Sénégal kumpetiɗo no feewi yoga e ñabbuji bittowo yoga kadi ko safrata ɗiɗon ñabbuji daaɓoji o joɗodima e horeji leydi Sénégal o takkanama médaille ko wona ɗum ko o darodima hanki e goho e darodima hanki e jagorɗo kalfinade cellal ɓalli woni Abdoulaye Diouf Sarr ma o darodo kame équipe ɓen wittoɓe ñabbuji daaɓoji kala e nder leydi Sénégal omo fiɓi wallodirde e leydi Sénégal ha oɗo henna mboros wawa huncade iwa e nder leydi ndi kala ɓe mbi kala ko woni muñala caggal mum ko yettude jomiraɗo woni jaadiɗo hooreji leydi Sénégal fidèle hooreji leydi Sénégal moɓe kewide Ibrahima Ndoye gandiraɗo Ibou Ndoye kam tigui toɗɗa jagorɗo spécial ko fate banggue disnodirteɗo ɗo hoorejo leydi Sénégal caggal moɓodire e kala saha yurnitade golle hoorejo leydi ndi kam e haɓade jonde wasam gollago oɗo saha mo gonɗen ko maître Sidiki Kaba jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal e nder leydi Sénégal jogori
yaltinde kene foto wonde motoje jondi ne fewi taw ko jakartaje wallide sukabe tawetebe e ndera Tamba kame diwan Tamba kala dum nono ko habade jonde wasam gollagu kono ne kadi e wallide yoga e rewbe ko fate bange dawru gola Isa Sall ngembinodo taw kadi ngembino ko ya landa piro woni landa sernabe tonto tiwa wona kay kan landa o jodino tonto sursarde yeji ndu leydi Sénégal caggal nde o darno landama ko jam ko wona dum ko ɗiɗo dumunaji kala ɗen ɓe jeynoɓe kaɗon landa ɗen jeyɓe kaɗon landa kollitino nde o ɓoroto hen laaɓa ɗum noon ñande altine nde o acciti golle makko toon to sursarde yeeji o heddotima wonde jagorɗo taw ganduɗa ko conseiller toon to galle lamorgo mo leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue katgol yaade juuroyade walla mbiyen ni yaade tan salminoyde ɗen dumbaɓe e cuuɗi kasoji ɗi taw kadi jeyno oɗon sababu ko haɓade oɗo henna mboros coronavirus ma itte ɗum noon ittete ko ñande jeeɗiɗi lewru avril kala tan balɗe 15 gotol ma neɗɗo yaaha salminoya neɗɗo mum dumbaɗo beele kadi wawa wossodire mum miijoji e rokkude ɗum haqqille kesso jomum wawa yaltude e caɗele guila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 wonno koye décembre ko nden hoorejo leydi Sénégal hollirno oɗo hen train moɓe mbiyata expresso régional woni laana jordi ngarɗo kane kewi jogorgal lumbade e nder boli Dakar ha fenma to bo laaɗi diwoje kam e Thiès ha yoga e nokkuji kala ɗum noon gila nden ha hande ka suwata wattude yaade so tawi noon ko gardiɗo SENTER biteɗo Abdou Nene Sall holliti e konguɗi muɗum kan lana ɓoyata maka fuɗɗo golle makko holliti ko ɗo tan e mayirɗe ndeɗo hen hittande to bange nguyka finoɓe toon to Fatick oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kala ɓe tampi e nder balɗe 30 kene foto wonde jumaji 14 gujjama toon laabi 14 taw kadi ɓen gara tan kela baafiɗe naata kala ka ene wiye montoruji ha e cabune ha e zel ha e gueɗe ha e kees mofteteɗo so tawi kees jelari juma o kala jomumen accani en haydara ko hen tan ceŋi jamma e ñalawma ko fate ɓoggi karalle keɓowo hen ene haala jamma e ñalawma taw kadi ne tuuma gueɗe ceɓɓitiɗe taw tuumi ɗum ɗen gueɗe ceɓɓitiɗe ko laamu leydi Sénégal caggal nde holliti duppe kono ne kadi mbare gueɗe baaɗe noon jagga guila tan 15 lewru mars ñalawma hanki o darima e yeeso ñawowo toon to États-Unis d'Amérique woni on jagganoɗo toon to États-Unis d'Amérique woni tan Ousmane Tounkara jagganoɗo toon ñalawma hanke o darino e yeeso ñawowo ñawore makko noon distinama ha nogas jeeɗiɗi avril kono noon kayitaji kewɗi kolliti ko rewani lawol yata o jogorani artirede e nder leydi makko hono Assane Diouf artirano e nder leydi mum ni banque mondial woni boñmo windere nanni jungo e poos yaltini kene foto wonde 350 million ko preje dollar ɗum noon ko wallide Sahel lappi taw ganduɗa ko gaynaka beele kadi ɗen gueɗe kala ene mbawa hewde lawola ɗum noon ko Burkina Faso, Mali nane kadi Mauritanie Niger, Sénégal ha fema Tchad ɗeɗe leyɗele kala ɗum noon kala tan joom jawdi ɗo wawi wonde yo andu kam jeeyi sababu yaltinde ɗiɗon ngaaluji ko kañum e hoore mum de gueɗe kala mbawata rewnede lawola sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie 1990 woni ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo henna mboros ko 96 tawane jogui oɗo henna mboros kene foto wonde 34 keeɓi cellal mumen ɗum o ɓangi ɗum ko kikiɗe hanke ko wona ɗum ko toon to leydi Maroc iwi toon taw ganduɗa ko fedde wiyetende karikatif tabiya to ganduɗa nden fedde noon ɓe jogui ko radio ngo ganduɗa ene wawi nannude ɓandu neɗɗo lelor tan nata hen waɗa radio ɓanduma kala woni koɓe mbiyata radio
radiographique taw kadi ganduɗa ene wawi yurnitade kala ko woni e ɓandu maɗa beele kadi jomumen ganda ko fade banggue cancer yoga e gueɗe gon radio noon caggal nde ɓe dewni ɗum e oto taw koto keerol hakkude gargareta Mauritanie e Maroc yettima toon to Nouakchott maɓe mbaɗɗon balɗe sappo gam waddeɓe ko fate banggue test taw ganduɗa pop ko gratuit hay mbuɗo a yoɓata gam fabade ɗesguji leydi ndi horejo leydi Mauritanie e wiide jayde e Sahara oɗo saha ene tawe toon to timmidira ene tawe e nder wilaya mo hawdila sharqi ɗum noon ko ñalawma hande o 31 udditi toon foire mawɗo no feewi ko fate hollirde ñeñe kame pine kame ganni e conce kala ha tenti noon ko fate banggue jawdi daridi guila e gueloɗi mum ha e bamɗi e pucci kam e nayyi ene wondi kadi e jawdi daridi kala ma hollire toon kosomeje pendade kame kuduci kam e kala kene ngardine ko fate banggue gueɗe ganni fina tawa kanko horejo leydi Mauritanie so iwi ɗon mo yaha tan to nema so iwi nema ñalawma janggo mo hoccu lanama ko ndiwaw gam yaɓande tan to ñame lamorgo leydi Niger gam tawtorede jonde Mohamed Bazoum jogorɗo ƴettude jonde mum ɗum noon waɗata ko ñande aljuma paaɗo so jomiraɗo hodiri to Mauritanie kedana joni horejo leydi Mauritanie toɗɗima hanki biyeteɗo Mohammed Wuld Abdel Aziz wona noon gonnoɗo horejo leydi ndi o ko goɗɗo wo toɗɗama kanko jogori joɗanane Nouakchott toon to duha ɗum noon ko caggal balɗe seeɗa nde kaldigal hakkude leydi Mauritanie kame Qatar jaam duumiɗo ko fate banggue cehilagal wurtina hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kanko on Wuld Abdel Aziz mo wonano gonnoɗo horejo leydi ndi kam jogori joɗana toon leydi Mauritanie on noon o gollatono ko sara ambassadeur toon to Londres to Mauritanie kedora joni hanki moɓodirala ɓen médecin wullittoɓe e kala saha koɓe gulliti jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli wullitadeɓe e kala saha guila e goƴaji mabɓe ha hande ala hen kala ko gasi jeeyi sababu hanki ɓe moɓodiri yeeso galle bâtiment gollorɗo jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli gam wullitade koɓe gulliti ko hande ala taw ko gasi hen Haydara Al Akhbar caggal nde waɗi yewtere mum ambassadeur mo leydi Royaume Uni ɗum noon biyeteɗo Simona Baydon caggal nde suyti konngudi o holliti leydi Mauritanie ko leydi galɗudi no feewi o haalani noon ngaalu ko fata banggue pétrole walla ni gaz walla jawdi darini walla ni kanŋe ala o haalata ngaalu ngu ko ngaalu pinal woni pinal e ñeñal ko wiyete culture o holliti Mauritanie kala Mauritanie naji ne heptine ko ɓiɗɗo Mauritanie naji taw koye pinal mum e culture muɗum ko fate banggue gueɗe ganni muɗum ɗum noon ɗum kala so tawi rendinama ma won keptinde mbadi Mauritanie naɓe kala e dow peewal ha Mauritanie ɓuura wawde ƴellitade ko ɗum tan wawi yaltinde Mauritanie caɗele moni kala heptina pinal goɗɗo pinɗe nan nattodira ɓe gona neɗɗo goto so tawi kay woni omo wawi haalde ɗum ɓayde gonden koye 21e siècle wona konguiɗam ko konngudi oɗon ambassadeur to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaale horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani wo jaari o weltanima no feewi wonande ɓen fettiyankoɓe bala ɓe leydi Mauritanie wiyete morabitunen ɗum noon ko caggal nde ɓe PRC gotel e ndiga ɗum noon ko hanki wonno oɗo saha mo gonden e kamɓe ɓen morabitun ngol wattiɓe lawol ɗimmol aɓe mbaɗa qualifié coupe de Afrique ma aranen hen musidɗo men Oumar Dembel Diallo e kabaruji moon coftal ɓalli to leydi Mauritanie keɗora joni jagorɗo kalfinaɗo jeeygu holliti ko fate banggue lewru mars nduɗo hen tan kene fota wonde temedde jeegom e capanɗe jeenayya woni ko yaɓɓa kuule taw ko ɓen yeeyoɓe e nder Mauritanie temedere capannayyi tonnes taw ko produit mo moƴƴani walla ni mo happu mum gasi ɗum woni ko tetta kene won temettati sappo e joyo kollirani prix ji mumen taw ganduɗa ko yeeɓe prix ji ɓurtuɗi no feewi e ko wona ɗum e ko wala ɗum ko gala nangganoɗo darnama e yeeso lawol heddi tan oɗo saha mo gonden ko ñawowo waɗa hen haaji mum woni tan jomum fawe amande sattude no feewi jagorɗo mo leydi Mauritanie kalfinaɗo hakkude leyɗele woni Ismaïl
waɗi jillu mum subaka hande o faade ton to leydi Maroc ngam yettinoyde ɓatake to huwamo Maroc taw ko ɓatake horeji o leydi Mauritanie sen wi to Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo celal ɓalli mo leydi Mali woni Fanta Sibi holliti subaka hande alarba capantate gonduɗo hen lewru ko hande Mali fuɗɗi ko fate banggue vaccin de ɓesguji mumen ko fate oɗo hen mboros coronavirus ɗum noon ko siftinde on vaccin wa arno e leydi Mali ko gila joyinduɗo hen lewru kene fota wonde 396 mili ujunere taw ko dos on tigi woni jettiɗo kono wo holliti fuɗɗoto vaccinede ko ɓen safroɓe dilloɓe ko fate banggue safara ɓalli ko wona ɗum ko ɓen nayeɓe walla ni ɓen ñawɓe rewata hen ko ɓen nayeɓe caggal mum ma dosiji goɗɗi gara ɓiɓɓe leydi ndi mbawa vaccinede beele oɗo hen ñaw ene iwa e nder leydi ndi konngudi Imam Mahmoud Dicko hanki mbiɗo welti e joɗoɗade mon kono mi wona neɗɗo tinɗo hooram gurdam e nder leydi Mali mi waɗani feer ko wolɗumi hen saabu Mali kene fota wonde 60 kala temedere Mali jiyani hoore mum so wona tan joguitiɓe armeji ko hoɓɓe woɗɓe iwɓe leyɗele goɗɗe ko wayno leydi France walla loni gari tan baɗum kappare konngudi makko hanki yiddemi ko Mali wona Mali goto Mali wona Mali timmuɗo Mali wona Mali nangodirɗo sukaɓe Mali gona sukaɓe fayodinɓe dariɓe daraniɓe fodde mumen ha Mali heɓa jeytare hoore mum ɗum ko konngudi hanki Imam Mahmoud Dicko caggal nde hoccodiri yoga e microji kewɗi tawnoɗi yeeso makko ko fate banggue ɓen joguitiɓe armeji e nder diwan Sikaso finoɓe yogay commune aji taweteɗi toon oɗo saha ɗanorto ko yitere wotere no fewi ko wayno commune Kililo ko wayno commune Kililo ene wondi e nokku biyeteɗo dan en wondi gari en wondi e nokku biyeteɗo Kolondiba kam yoga e commune aji taweteɗi toon ɗum nan ko caggal nde attaque goto wanno e nder commissariat mo Kolondiba oɗo saha finoɓe toon ɓe ɗanorto ko yitere wotere caggal nde ɓe kolliti ɓe teskima toon motoje nogas taw woni hen worɓe joguitiɓe armeji ɗum noon yiddeɓe o saha mo gonden ko koninkoɓe taweteɓe nder diwan kal ne mbawata tambade nden ka e kisal diwan to Bamako losko balɗe jonde no fewi kene fota wonde 15 taw ganduɗa ko daraniɓe haqqe innamade taw ganduɗa ko yadiɓe fedde loni gotago windere ɗiɗo ko police scientifique ɗiɗo kadi ko police ɓen jokkodirteɓe ko fate banggue kaldigal hakkude Bamako e Mopti kame Sévaré ha faymanta Douenza kame bonti addiɓe to noon ko yidde loskude fiyande wannode ñande 3 janvier e nder ndeɗo hen hitande ha yooɓi pittali 19 neɗɗo ɗum noon caggal ngoɗon losko kala nde gasi hanki wonande ɓen daraniɓe haqqe innamaɗe ɓe jaltini konngudi mabɓe kolliti nden fiyande ɗo wonnoɗo ko yangue wonnoɗon arnoɓe yangue gonnoɗon ene woni welnere caggal nde jombajo hurti ko nden tigui koninkoɓe leydi France joore mabɓe bomboje mumen jeeyi sababu noon jagorɗo mo leydi France woni Florence Parly jagorɗo koniyankagal waɗi jillu mum ton to leydi Mali fadi mataw ko ha ngolɗo cimtol yalta nde waɗa toon jillu mum sirtini ɗon wona ngol tan woni goo armée leydi France tumede ene wara civil en taw wona joguitiɓe arméji taweteɓe toon siftinde on ɓen waranoɓe hen ɓe koɓe 19 ko noon limore nde no rokkiri kamɓe kala koɓe nogas e ɗiɗo neɗɗo kono kadi e wiide wonande ngolɗon cimtol e nder ngeɗon yangue teskama hen yimɓe jeeyo joguitiɓe arméji teskama hen yimɓe jeeyo joguitiɓe arméji tumaɓe gondi koye katiba garino ɗon ɗum jeeyi sababu nden limore yeehi ha toon hen tata noon mba hospital men koto hôpital taw kadi ganduɗa debbo kala ala hen ko worɓe ɓolɓe hakkude jaraw e duuɓi nogas e tati ha fenma duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e go e nder leydi Mali sembi wi to leydi Mali koto Guinée paɗen to Guinée 19 neɗɗo mbasi pittali mumen neɗɗo goto majji 19 neɗɗo gañima hen ɗum noon ko bofa ɓe giwno ɓe pano koto Madina Kokuba
laana maɓe ɗon yiwi ɗum noon ko ɗon ɓe keddi on noon majjuɗo suwa taw yitede ha ɗo covid toon to leydi Guinée bowal laɗidi woƴengal gabsiya ko fati banggue passeport covid oɗo saha hewɓe nanggama toon taw kadi test PCR moɓe jogui o kala ko test fo wona moƴƴo no fewi ɗum ko caggal nde ɓen dadiɓe taweteɓe toon loskoɓe oɗon fannu mbaɗuɓe laboji mumen ɓe tawi numéro gondo e test PCR woni kayitaji mabɓe ɗi findirani e numéro taweteɗo e passeport siftinde noon so tawi a yeehi waɗoyde test coronavirus so tawi a yeehi nawata ko passeport maɗa sa yettima indema wonde e nder passeport maɗa kami numéro passeport ma kala waddete koye test ma wonande kayitol jaltowol dokkirowol wonande an a waɗi test ne tawe hen numéro passeport maɗa kam ene wondi e photo ma kam e tayma e duuɓi ma kala no comme carte d'identité ni so tawi noon ɗum laarama ƴeewama tawama findirani ene wawi andede ko fo test ɗum woni oɗo saha mo goɗen ko jaggete e bowallaɗiji woje ngal leydi Guinée ɗe mbiya tan kala mo ene ɗanno yo salo wadde fo test waɗa test normal ganda so tawi a ari ha yettima ɗo paalaɗo ene jeeya sababu waɗedema refule gam nawtedema ndentoɗa ɗin business uji sen giwi to leydi Guinée paaɗen ko toon to Côte d'Ivoire balɗe tati attaque bannoɗo toon to nokku biyeteɗo kafulo ene tawe kerol hakkunde leydi Côte d'Ivoire kame leydi Burkina Faso taw koyno ko bireɗo kolobogo ɗum noon ha waɗi yimɓe jeegom mbasen pittal men tuuma hen ko yaddiɓe Amadou Koufa woni katiba taweteɓe o to banggue e nder leydi Mali sen ndiwi e oɗon fannu paaɗen ha jon ko toon to Côte d'Ivoire sud sarɗiji ne leydi Côte d'Ivoire hanki ɓen sarɗiyankoɓe koɓe 250 en jeeɗiɗo kamɓe cuuɓi hanki hoorejo gardotoɗo sud sarɗiji ndu 150 piccala 60 woni ko toɗɗa oɗo henna biyeteɗo Amadou Soumaoro kam wonno gardinoɗo suudu ndu kam kadi toɗɗita oɗo samu goɗen ñalawma janggo 2 avril ma watta haalande makko e yeeso sarɗiyankoɓe kala to Niger piyanɗe ɓutte kam e tokose kala hanki nanama toon to ñame lamorgo ngo ɗum noon ko kuddata gonnoɗo e wadde saga 3 heures jamma hawre ɓen renoɓe galle lamorgo ngo ko ɓen tigui dañi dartade gaynodira mabɓe kuure ha hunde gasi oɗo sa noon konin koɓe yonɓe nanggama kono loskoji ne jokki hen jam arti toon ɗum noon ko balɗe ɗiɗi tan laamu Mohamed Issoufou gasata hoorejo leydi keso woni Mohamed Bazoum ƴettita lefol mum laamu ñande aljuma nde oɗo saaha couvre feu addama toon kono kadi nden ka e kisal timmugal addama toon nden ka e kisal timmugal ɓeydama toon to leydi Niger RDC mo Congo taw ganduɗa ko ñawore wonande oɗo hen biyeteɗo ex chef de rebelle gonnoɗo chef de rebelle woni Bosco ñawore makko yani hanki duuɓi 30 omo lelo e kaso taw ñayimo ko CPI cour pénal international ɗum noon omo tuuma kene fotta wonde laabi 17 tuuma muya mo tuuma guila kitale 2000 gam gollindemo sukaɓe e viol e wargoji e addude ko fata banggue caɗele e nder leydi Congo hande jogorɗo accitede ha laaɓa ene gasa ñawori mum ɗo tan e waktuji seeɗa ko Laurent Gbagbo ene wonde Charles Blé Goudé ɗum noon ma en gartoy e oɗon kabaru Union africaine sifi hanki toon to Afrique du Sud sifande hakkude mabɓe e ko tambiɓe médical mo États-Unis de Amérique kene fotta wonde 4 million taw ko dose mo vaccin Johnson jogorɗo arde oɗo saaha mo gone e nder leyɗele Afrique ɗum noon ko catal darnangal guila hitande ujunnaje ɗe nogas toppitoɓe ko fata banggue vaccin ji garoji e nder Afrique woni AVAT ko ɓen ciifi ndeɗon sifande jafunan ko ɓen ciifi ndeɗon sifande kene fotta wonde 55 leydi e nder leyɗele Afrique Afrique du Sud keɗona joni gorko biteɗo George Diaraw e duuɓi 46 kam ñaawa hanki ene lelo duuɓi 400 e kaso mi fuujaki noon mbimon ko duuɓi 400 woni ko taƴanimo ɗum ko tribunal mo Durban ɗum noon jeeyi sababu koɓe mbiyata jutten mi anda jutten no wiyete pular so tawi ko pular walla na pular ɗum on namdama onon hettiyankoɓe jayde weltare TV jutten makko jarannoɗo e duuɓi 10 o waɗi ɗum viol o weltorima ɗum kene fotta wonde laabi ujunere caggal nde loskoɓe hettuɓe on fannu loskimo o yeehi e mum gila tan ken wona duuɓi 5 ene yara duuɓi 10 ha dañi duuɓi 15
e omo yanayi mum e kala sa mo weltoro ɗuma ha kene fota wonde laabi ujunere ko on tigi hanki dari e yeeso suudu ñawande Durban taƴanama duuɓi 4 e kaso ko wona ɗum ko téléphone makko nde tetta nde o nangande tawa hen ɓe jogui ko fedde nde ne waɗi rewɓe taw ganduɗa kamɓe kala ɓe jeeyodirta hakkude mabɓe ko cukalon nde won tokocona ko ɗum woni koɓe beltorto oɗo saha mo gonen loskoji ene jokki hen ɓesguji France naɓe kala hande nana jappi noppi ene cabbi e hoorejo leydi France ngam wiide dokkaɗo konngol galle lamorgo ngo sanga 20h hande ma o yaltu o haala ngam teskede oɗo saha mo gonden ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi kene fota wonde ujunnaje jeeyo oɗo saha ene tawe nder état kamniɗo no feewi taw jeeyi sababu ko ñaw coronavirus gila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 avril leydi France meeɗani yettade ɗo ene gasa noon ma gueɗe kewɗe gudda hay so tawi woni confinement artani toon ma école aji guddu e nder leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi hen kikiɗe hande oɗo yesalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sey moon Sara Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena